alhamdulillah alhamdulillah hamdan kasiran alhamdulillah hamdu shukru hamdu wajib hamdu ala kulli shay'in qadir أعوذ بكلمة الله أتامات من كل سيدان وهمات ومن كل أين لامات نودنا بني آدم سارفوف ندو أعرف فدار قول ماكو سول جومان ويت الله تبارك وتعالى تو وجول النبيو محمد رسول الله محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن عبد المناف بن أزي بن كلاب بن مرة بن كاب بن لؤي بن غالب بن فيل بن مالك بن مدركة بن إلياس بن ماد بن أدنان ونولي محمد بن بنت وهب بجا من غوتاي قراشيان كوبي mo ganda ko yiddu woni hakkude makko jomira tabaraka taala todo ay batte be jidani Allah yidi Muhammad Rasulullah o tagimu balde capanne wadi moy nawri jungo makko mandaram hakke makko yidem o dari Muhammad Rasulullah wi Muhammad mo nam o mi itti anora me tagrim Muhammad ba jaram oy Muhammad mo nam o mi itti anora ma me tagri winder nde Muhammad ba jaram o mo kala non ko tagara sababu ma ko mayat o mo hirsi Muhammad Rasulullah direct ka mayo o ani hadi Muhammad sukuri mayata o wi Muhammad mo nam o min kulli nafsin zaikatul maut tagar on suara fitan gor fof ma med kaade ki mayat o yidde woni hakkude Allah ina laado dum sabi kala ko woni der aljanna tu ganda may kubeje de ha e lekkeje de ha e biremri fi kala en ko jida ma tawni winda la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko jomira tagno aduna fof bur teddinde ko bani adam bani adam non ko kanyum famdito horum kono Allah famdinani bani adam wadi ko taga ko fof aduna la ka tagana dum ko bani adam dum sabi o jeggi baba adam o manam o me fewni ma altan ha fewni ngona hen kala ko jiddana bani en adam en aljanno nyama dum do ngacca dum do sare wiya mi rorne ma boy e der aljanno kono sami mi kan mami ko mi yaltinma aljanno ayi baba adama boy e der aljanna o nanti inde makko o nanti inde makko e der aljanno o memti kala hannombo ko kadi ko iblis sabi dum Allah tikani baba adam o baba adam baba be manam o mu yalto aljannam keba bowal li gondami ha ndawda mayda fu Alhaji Malik Sy radiyallahu anhu o windi baba adam yalti aljanna de o nyaagi mo jumiraado subhanahu wa ta'ala to do yaafoyo mo jomam mi nyaagi mama yaafo mi sababu annabi ma bitel Muhammad Rasulullah yo jumiraado mo holto ganda Muhammad Rasulullah annabambo tagmi mi haalnan hay gorme tagi mo annabambo mi feññinani holto ganda Muhammad Rasulullah
wi aljanna to bannoɗami to mi ƴeewi kuɓeje ɗe e lekkeje ɗe e biremre fiɗi kala hen ko jimmi tawi min da la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya yaframi sababu fittano makko ndeysan Allah wi mo mi yaafimama a natta aljanna non kono heɓoy aduna liggonɗami hana dewɗa mayɗa Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu uyde baba adama jibinande yani nde muhammadou rasulullah jibinande suudu kaba nayima balɗe tati no hora yo deej Allah e weltare ɓurɗo windiro jibinama on ƴon ñalawma ko ñalawma belɗo de so jaygol huɓɓama huɓɓata caɗele ngala mayi nayne pijje e borode beeni pijje e boyaji hay caɗele gotal ngala ɗon Allah e weltare ɓurɗo windiro jibinama a waɗɗo dabama aɗa yaha ha jour dabama o daroyima marattinani ko kewi ko mbiyama ko kewi wima ɓurɗo windiro jibinama muhammadou rasulullah aɗa wawno holdi ndewɗa ɗum fo Allah waɗa ɗum hen arabeɓe ne joguino aadi so ɓiɗo jibinama eɓe jogui lahal ɓe kippa e muɗum kono wona waktuji 16 nde wonno ko ɗum bidande muhammadou rasulullah jibinande ɓe gaddi lahal ngal ɓe mbi ɓe kippa e muhammadou rasulullah lahal ngal fetti fay dow asman ngal wonti kele kele ngal jaɓani hippade dow makko nde wonno ko ɗum bida moƴƴani min joɗima noon jonde gilli jonde pulagu jonde fodde hande min jonni ko gorko pulumo min jinno joɗanade ko adi hande jiɗɗo lappol ngol mamen kalamo hol jooɗi ɓe jonde e hol joɗnaɗo jonde e holto jonde nde jooɗa e hol lokti hol ñalawma so hawri e welede Allah min jooɗi ɗo ko jamma aljuma enen woni 3 lewru jeegoɓiru 2017 julde korkan yaare e balɗe 3 e nder leydi mbiyeten leydi Sénégal lamorgo Alhaji Macky Sall min jooɗi noon koɗo wiyete Kira Masara kacce Daoud Missel e nder galle Diallo Abou Amadou Diallo o jaago toon wiyete Bokke Diallo ɓe Diallo Bokkenajo Seydi Diallo omo jewni Habi Demba ba min jooɗo min pilanma bando e yesiɓe maɓe e sehilaɓe maɓe e bandiraɓe maɓe e yaadiɓe maɓe kadi kala ko noɗɗa e bando kawnanima min ñaguima yaafe min tawa jammo dendagal haaliyankoɓe radio fulɓe kamɓe fof ɓen ɗon jooɗi jaydiyankoɓe fof nan ɗon jooɗi taari amen emin jooɗi emin piila bando o teddiniri bando Diallo Salif Amadou Alassane Soto Koundel a teddinirama jammo e welde Allah an joom suudu ma no wiye Famaso gelongal gamaji wiyete gelongal gamaji sare wiyete Hadji Sall teddinirama jammo e welde Allah kadi o gonɗo jooɗi de kanko e joom suudu makko ene wiye Aljanna Mbaye ɓe teddinirama jammo e welede Allah Ibrahima Ousmane Amadou Bintir Samba Saydiyero
Samba Kadji Bile Seydi Sall on dewi kala jiddo Boubou Dali kanko wallata teddinirama jammo an joom sulma en wiye Dieynaba Ceerno Oumar weltinirama jammo welede Allah Moussa Binta Ndiaye ngo toy ndullumaji funebe a teddinirama jammo welede Allah joom sulma ne wiye Habi Tall Job Jarangil ane galle ma teddinirama jammo welede Allah e wonde Oumar Bida Ba joom sulma jeewo ne wiye Aissata Banane yette Ba ne weltire jammo welede Allah ɓeydi galle o Coumba Diop walla Coumba Diako wallahi teddinire jammo welede Allah o weltiniri jammo Kadiatou Oumar Ba Yero Diop teddinirama jammo welede Allah Lamine Ly Diago to wiyete Mbolo teddinirama jammo welede Allah Ceerno Mamoudou Ba teddinirama jammo welede Allah Yaqouba Diallo teddinirama jammo welede Allah Ramatoulaye Sy Faymata Son weltindire jammo welede Allah jodi do nalankobe ko Samba Dali e Boubou Dali Samba Dali ko Samba Dali baydi fatta ko jibil wite makki mala yumo baydi toy dembe ko yirma ko badum baba mal mo tawi hande wite ko donne masina toro bural mayse ali ko tapa mirango topiran ko koy di man la dara ko jessa ko tagal Boubou Dali non ko Boubou bi Dali tanu Samba Lob nyaati la pata nyam tongil kono ko fiyende Jolof tanum alburi biram penne jemi mo tawi hande añam tongil e wondude Yela Diop neɗo wawi wiide komi yiyani Yela Diop kono mi nanani Yela Diop wodani Diop tawama jamma hande ko ɓeɗo kuufi jamma kono albarka mbarago jewni guerre ha do e nder Dakaru makki malo mo baydi mbarago Dakaru heɓande ko heewide ara hoɗo ɗum addanma kiwis walla yaha pesanma kilo biftek en wawi wonta ko ŋeƴƴa so jawdi fayidama e gol wallahi wona duddu Seydi Diallo mbarago jawdi guerre kadi mi halanma am mbarago hulani torse noon walla bonne mbarago fof ko mbarago suusa torse makki mala ko persante mi hani bandiraɓe noon welde ñiiƴe jala dañde ko ƴakkide Boubou Dali minam o wi kay tol 10 000 francs CFA départ bando
dendangal pulaago non bokkinaaɓe fof kadi sunan yoɓe o yi pulaago non ha waɗi feggere o teddinini kadi banɗo nani Ali Malal Diallo wona min haali ko kanko haali makki Malal Allah wawi ngura mane wodi nafoore de Seydi Diallo Haji Sall gelangal gamaji o yi Boubou Dali mbimi nam o yi tawdi min tawama jamma hande o mi rokkuma 2000 francs CFA ene bonna hunde ne fewno hunde hakkunde ma e makki Malal mo bayde e Yela Diop bisimilla mon e diwan bisimilla mon e Dakar bisimilla mon e Fouta Monsieur Alsanso oui 2000 francs CFA makki Malal mo bayde ñam enen goni ci on ɗeɗo dokki noon ne bili haaldete makki Malal mo bayde Allah bonnen tokkal fof ko haalata ko deƴƴata ko mi heɓi nelal umrade Yaya Diallo o yi Boubou Dali mimi nam omo rokkima kayitol 1000 francs CFA temeɗe ɗiɗi mbuɗu e weltare jamma hande monsieur Mamoudou Hamidou Ba o yi Boubou Dali mimi nam o so geji laawima yo maayo deej ko gonga o waɗi kayitol 6000 francs CFA ujunere mbuɗu ngemba Balla Gaye makki Malal sa fini jango ndara ya lembel mala hen Umar Bida Ba ko kama gamaje kama dulle mama tumbi jam sa welen noko wele Mali Bokar mburi sile besum yettu jam jiri afwele sodi afwele yana ceska e bindati o wi 2000 francs CFA weltare kewi haala ɓen kewi kono ko mbiɗa ko Boubou Dali makki Malal ko kotton ko kalton ko son weli ɓe so welani min weli pino noon kam banda ɗo no min keɗo wiide wuro mbuno ko leydi beni kour sowanaɓe Haruno Ali Kadiata ngari nayiri tan kikiɗe goto e jonde wotere ndeysan ñaami Seydi Diallo ko jiiɗa fof ko muñal wawide ko jiiɗa e aduna fof kadi ko ɓooyi wawi kala ko jagnoma e aduna resata ɓooyi so ɓooyi tan nattat aduna ko cinéma Diallo jitaɗo Samba Yaya Ba ko rombo ferel makki Malal mo bayti barka 10000 aji ɗi albarka a sortiji hanki kewno so Mamadou Demba Aliou gorko pulo galayajo kinnawra e wonno jam hanki Mamadou Umar Famar Yero Michel wiyete Ceerno Jaddi
Bello ko ɗo woni jula julaaɓe fof ndenni julaade kono soodoɓe yaltaɓe kam ngala heen ko wayno Oumar Mamadou Ali Bintou Guimel yorreke ay gallo sine ko ñande gawde po fof noon toon ko Djibril Kula o simu lamba dokol naaja ngaari daara Makki Malo e jejjitaɗo Oumar Mamadou Harouna Alaji Bayla Samba Takko wande luuti Bayla Samba Takko baɗum luuti Bayla Siria Halima mi halan ma no boddo mi Abou Amadou Djibi Sela Paade Modi Moussa Mbayadi na yugo mali wala ganna baccam bodal makam ka ñare daral tinguiji wonno en hedde julde taske balɗe tati ngarmi daral tingueji tawmi gorko pullon darin jagge ɓoggol jawdi guerre ha jolfono termodira jawdi ndi 150.000 jolfono yaltindi kalis no ndara yobbe jotti min jaltini mi huddam mbimom pullo min demi ala laye oyi jolfo natin kalis ma jolfo wi mo lu xew oyi jaayetuma ko dem koy maye ne waaki wona dokkene mbili haalde makki ma wona dokkal fof ko haalata ko daƴƴata ko pasana neɗɗo kono on ujunnaaji 4 jottoɗa galle makko ñalla kikiɗe fota mbiyaɗo hirnde uyma waal mbala jango kadi piyara ɗoɗo uyma o ñallu o jagguma e galle he balɗe tati o dusma kono wona 7 kilométre o ɓila e juuɗe ma temeɗe ɗi nguuɗu o uyma ma gaccakite kono tawruɗa ni tan ayi o nana noon a yawti kir masar aɗon o ɗoy toon banda o waɗa koye koyngal abba ma o tawa aɗa turi aɗa waɗa banda aɗa limta gay aɗa haala ujunnaji mawɗi sa haali hen temedde ɗiɗi makko ɗiɗi ɗe uyma a yennimo temedde ɗiɗi makko ɗon potani haalede ɗon sa deƴƴi kadi uyma guel bubbuwel nema ari no gallam dokkumo kono ƴeewa haalani ayi haalata ko deƴƴata ko aɗa haalda e Oumar Bita uy 2000 francs CFA makki malo yimo bayti uy temeɗi ɗe fay koye buubu dale makki malo yimo bayti o yela job ade temeɗi ɗi mbuɗe weltare jam hande albar gesma idi kala walla journaliste sa wona kecco ɓen tan a watta ko wiila a watta ko yurmini Moussa Binta Ndiaye ɓuri loldude Moussa Ndiaye oye buubu dale makki malo mi salmini lappol mon ngol lappol yiɗede ɓuri hulede oye kanko joom suudu makko no wiye Habi Tall o wi dendagal ndullumaji demɓe funeɓe o wi buubu dal 1000 francs an woni joom neysan albarka ko ɗo woni maman kanjo
Abou Diallo so jomiraɗo ñaawi bande ma o leƴƴi kewɗi ma keɗo nde wonno olof Njaay nena ko deflu rëy nga am lu rëy Abdou Diouf wi noon boo defee lu rëy nga am lu rëy boo defee lu tuuti nga am lu tuuti Ablaye Wade wi il faut travailler et toujours travailler encore travailler Macky Sall noon wi kaake dendal kam ala jiro naw fo ma artir ɗum woni o dit safa ɗum ɓe duniya len haar sifta fuuta haɗɗa sellem aleyka haqqa vogara mam malum vogara mam mulen arkamel bagay barka koɗo mbimi ɓe mbi Touba keɗataka maman kanjo mbimi haalanaka tan neɗɗo jaɓatako famani la vie c'est agréable pour toute personne mais malgré la mort la mort est une douleur pour la personne parce qu'une personne qui est morte, le sable va mancher les serres et les os. Il ne restera que les faits. Mauvais ou bon, petit fils derrière ça. Dieu a créé, mais par l'égalité. Alors, c'est qu'on n'a pas d'enfant. Ceux-ci sont bons, ceux-ci sont mauvais. Ceux-ci sont noirs, ceux-ci sont blancs. Mais il y a beaucoup de circonstances dont la personne est incapable, qu'elle voulant bien refaire la personne en création, elle disant qu'elle n'est pas belle, tu n'es pas bon, tu es comme ci, tu es comme ça. Mais elle-même, elle connaît que sa personnalité n'est pas intacte car elle ne peut pas refaire sa personnalité. Si tu veux être une bonne personne, il faut être logicien. Aussi être logicien, il faut savoir ce que tu parles dans une masse de personnes parce que tout le monde connaît la parole, se prépare dans le cœur, mais entend au niveau de la langue car les oreilles feront l'écoute. Dans tout ça, la compréhension s'exerce au niveau de l'esprit. Carl Sainz a une fois dit que le Dieu ne peut que me tuer. Mais je connais que ce dernier n'aura pas un visage clair. Wandu wi Allah mbawɗa kam ko wadde ɗum kam ko gonga mi jaɓi ɗum kono ko hedde gurdam mam ko kam daña ami yeeso laamu o wonta ɗum noddi Amadou Abdou Thiamma Mbare wiyete Amadou Jumuli ni ko mo beelel kelle girlooji jarama de mbeɗa haalda e ba Mamoudou Hammadi Mamoudou Hamidou Ba o wi suddiɓe makko ɓe o wi jeewo galle o Aminata acci o ɓeydi galle no wiye Hawa Ndiaye walla mbiyanmo Hawa ñebbe tanum ñebbe Demba e kalaje Demba ñire Demba e cooke Demba e ndamɓe Demba jaatiraɓe Demba luggere sisiɓe Ndiaye ɓe o wi tati ko Abou Amadou Diallo joɗana jonde nde ɓe mbaɗi 2000 francs CFA temeɗɗe nayyi mbuɗe weltade jamma hande o wi yeela an jeeyi 2000 francs CFA weltade 1000 francs CFA weltade 2000 francs CFA yeela jokku Amadou Diop ngesa ma ili Allah arema alhamdulillah alhamdulillah hamdan kasiran alhamdulillah hamdu shukru hamdu wajib hamdu ala kulli shay'in qadir biya wuzbi kalimatillahi atamati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli aynin lamatin ni wodan bani adam sar fof nde wari fuɗɗade golle makko
so juumani o yetta Allah tabaraka taala to o juul e nabi o Muhammad Rasulullah Muhammad bun Abdullahi bun Abdul Muttalib bun Abdul Manaf bun Usay bun Kilab bun Murrah bun Kab bun Luay bun Ghalib bun Fil bun Malik bun Mudrikata bun Ilyas bun Mad bun Adnan on woni Muhammad Aminata bintu Wabin bajji Aminata goto e Qurashiyankoɓe mo ganduɗa ko yidde woni hakkude makko jomiraɗo tabaraka taala toɗo hay batte ɓe jiidani Allah yiɗi Muhammadu Rasulullahi o taggimo balɗe 40 waɗi mboye newde jungo makko mo daramo hakke makko yiddemo o daari Muhammadu Rasulullahi wi Muhammadu mo nam o mi itti anorami tagrimo Muhammadu ba jarama oy Muhammadu mo nam o mi itti anorami tagri winder nde Muhammadu ba jarama o mo kala non ko tagara sababu ma ko mayata o mo helsi wiide Muhammadu Rasulullahi direct ka maayo o añi hade Muhammadu sikkude mayata o wi Muhammadu mo nam o min kulli nafsin zaikatul mawti tagaɗo on ki sora fitano goto fof ma med kaaɗeki mayti o yidde woni hakkude Allah ene laaɗo ɗum saabi kala ko woni nder aljanna tuggandema e kuɓeje ɗe ha e lekkeje ɗe ha e beremre fiɗi kala hen ko jiiɗa ma taw ni winda la ilaha illallah